ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ Mbele ɓe ndaarataa feewde e gelooɗi ɗi hono no ɗi tagiraa ni? وإلى السماء كيف رفعت؟ E kammu ngu hono no ngu ɓamtiraa? وإلى الجبال كيف نصبت؟ E kaaƴe ɗe hono no ɗe ñippiraa? وإلى الأرض كيف سطحت؟ E lesdi ndi hono no ndi wuɗɗitiraa, fonndiraa? فذكر إنما أنت مذكر. Ndeen noon siftin, aan dey ka ciftinoowo tan. لست عليهم بمسيطر. A wonaa gonɗo e hoonaade dow maɓɓe tan. إلا من تولى وكفر. So wonaa e oon duŋtiiɗo kadi yeddi. فيعذبه الله العذاب الأكبر. Allah ina fay leeptude mo leepte mawɗe. إن إلينا إيابهم. Ko to amen tan woni ruttorde maɓɓe. ثم إن علينا حسابهم. Refti ko minen tan woodani ñaawoore.